weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to daka mo madina gounas kiidira hoore fonde sori male cengelela saare tenenga fas gounas kon waktu yoni hato winde bobal kame gurel be yahne jiya e gardidi kabruji mena fedde heblo sukaɓe afrique e gardugol ceerno habous diallo noga siɗi ndu lewru aset jawtuɗo henno yuɓɓinama refto kawguel qur'ana taw ko toon to kiidira to leydi mauritanie awoɓe awo fina tawa toon to kaggo mo jago ɓe kolliti tampiniɓe o saaha mo gonɗen ko wuyɓe motoraji mabɓe to leydi mali taltal tambingal ko fate banggue golle leydi ndi natani hofgo juuɗe balɗe joyyi caggal yentere yawtunde wulde jeewa to leydi guine bissaw accident musɗo waɗi toon kikiɗe hanke o dognowo camion goto kam rati virage muɗum ha yene yimɓe sappo e nayyo neɗɗo mbasi en pittali mumen to leydi gambi sappo taw ko sénégal naɓe nangganoɓe ɗaccitama dokkitama ambassadeur men ma en ketto hen musidɗo men koddenene abouba to guine konakiri alpha konde toɗɗima goto e lundi yankoɓe to ganduɗa kam woni koolaɗo kuuɓal dogowo koyɗe jaama hakkude dawri yankoɓe kala kono ɓen mbi habbay kabruji men ma nawena toon to côte d'ivoire burkina faso togo hafenma ghana kame niger ha toon to cameroun musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rikkoni e nder windere kala maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune bawɗo listikar moƴƴuɗo longal laaɓaɗo halwa maître Adama Baldé ne safrata fiji kewɗi ne jiida cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ustoraɓe e rewɓe dartoraɓe kala e ustoraɓe ndewagu kala maître Adama Baldé ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu jippiɓe e leese e wonduɓe soppiskal maître Adama Baldé ko jawranɗo ɓen weddaɓe korte e wonduɓe dabruji maître Adama Baldé kadi ene yawrade on ɗanniyanke donkuɗo hebde kayitaji walla ɓe sattoraɓe dewle maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o arti nder leydi Sénégal to Dakar o waɗi tour makko e nder leydi Sénégal kala e oɗo saaha joni mo tawi to Touba sa ari ha to legal bitegal Mbakke Dimbu sara daral baali so mawɗo so debbo so cukalel mo mbiɗa galle maître Adama Baldé foof ma adde ha yettinma dabar galle makko maître Adama Baldé kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko so tawi ko numéro galle makko ha numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla kadi mbaɗa 77 454 27 09 maître Adama Baldé kadi omo tawe to réseaux sociaux sa yi to YouTube ha to Facebook sa waɗi maître Adama Baldé jinganen fulɓe ma yitan golle payodinde no fewi maître Adama Baldé mbadden dando faade makko ceerno Djiby Sy lasrari yanke laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en ko laaɓi joguiɗo caɗele dewgal joguiɗo caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele cellal kala no jokkodirɗa e ceerno Djiby Sy ma humpito hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy ne yawrani gorko ustoraɗo goragu walla mo ndiyam goragu mum manki ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo joguiɗo kis walla fibron donkuɗo ɓesnude
ceerno jibisi ne jogii leɗɗe e sifa mbadiji ɗiɗi 19 rafi e 13 rafi omo sammita ha laaɓa ha wayano kom wona an wonduno henni ceerno jibisi ko laaɓaɗo ƴewgal so tawi a jokkodirema ko acci adresse maɗa kala ɗo gonɗa e windere nde maw artema ha wayno kom oɗon gurduno jamma e ñalawma ceerno jibisi tawete ko to leydi Mauritanie Nouakchott leegal bitegal a netet sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno jibisi haɗani Mauritanie tan base makko ne tawe toon to Mali Nioro sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00223 90 22 94 71 ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu cafrowo saha omo safrira Allah ɓolo so wona on joguiɗo rafiji ɗiɗi ko wayno rafi hoore mo seedineji mbahliti walla on jarowo barogala ceerno jibisi ene andina dendagal safriyankoɓe ɗi mum kala kamɓe kala e mbaddu junggo e faandu ɓe ballodira moni kala nde serata e caɗele musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno jibisi kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase nayi duƴala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men e ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba leydi Sénégal tinama jaltugola aduna ceerno Bokara Alpha Ba khalifa mo hoore fonde taw wonno himme mum ko andinde yimɓeɓe deftere Allah teddude nde taw kadi ganduɗa ko cuusɗo gonga no feewi basiytoɗo yimɓe baajotoɗo yimɓe taw kadi komo serani e wiide yimɓeɓe yo nguur golle nguura kadi mecce dutto kadi duttina ɓerɗe mumen faade Allah subhanahu wa taala nde janginta ɓiɓɓe mumen qur'ana jangina ɓiɓɓe mumen mecce beele kadi sukaɓe kala gona ngarɗuɓe e nder ngoɗo hen weeyo janggo mbasa fawodirde wonno konguɗi makko ko alli yankagal kame gongi yankagal sunni yanke laabtuɗo gandal cuusɗo reedu mo jomiraɗo rokkuno jabanede duwaw kam woni jaltuɗo aduna kikiɗe hanki o weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo nelda duwaw dendagal ɓesguji hoore fondenaɓe kala dendagal umma islamique naɓe kala Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e ko taari ɗum kala nde jomiraɗo ɓeydata weluya mum e makko kanko on gonnoɗo khalifa mo hoore fonde kabruji men ɗemgal Pulaar ha joni to leydi Sénégal Demba Hamme Guissé jaltuɗo aduna ñande aljuma subaka ko hande wila altina taw ko toon to ndendori caggal nde bandiraɓe julɓe kala giwi e jokli windere kala siftinde ona dande kanŋe taw kadi yoɓinoɗoma ko wurtinde yoga e lappi Cheikh Oumar Foutiyou Tall e nder windere nde kala ha moni kala andi yoga e histoire uji ɗi ganduɗa taw kadi an hoorema sa hettima ma dañ gueɗe kewɗe ɗe pamɗa hena jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no woyi wadde kala subaka so andinde ɓiɓɓe leydi ndi kala oɗo hen boros mo coronavirus ɗo yarata e leydi ndi 1300 e capanɗe jeeyo e jeegomo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko capanɗe jeeyo e ɗiɗo he nayo ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw hen ɗiɗo guitti on ñaw ko caggal leydi Sénégal capanɗe 3 neɗɗo ko raɓaɓe andaka raaɓe ɗumen capanɗe 4 keeɓi cellal mumen yimɓe jeenayo ene tampi koma ballita e fofando ton to kiidira ñande aset jawtuɗo hen noon no gasiɗi nduɗo hen lewru ceerno Habous Diallo gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique yuɓɓini toon taro taw koko fati e banggue kawguela Qur'anil Karim biyeteɗo Oumar Ousmane Sow kam ari yeeso kamɓe jangoɓe kala koɓe jeeɗiɗo waɗi jeenari gam hirande sukaɓe haɓe ɓuura wawde
ƴellidde jangde mabɓe taw kadi kettoɗen koye reportage wonande Amadou Djiby Bari. kawgel taro deftere alqur'ana teddunde nde yubbinama to Kidira. Yubbinigel ɗon kawgel noon ko fedde wiyetende heblo sukaɓe Afrique HSA. tawa fandare nde ko hirjinde ko faati e jangde deftere Allah nde. Allah on jara e fedde nde ƴeewi ko beele no qur'ana o goto fof ene hirana ɗum ɓe pewji ñalawma o yo eɓɓe daani waɗe concours. so waɗama concours ma softin ceerno janguinowo ma softin almude janguinowo se gimmima e concours he kala jaaɗo ene andi so a tawi Allah wurni ɗum ne ara mo wuuri tawan heblima ha ɓuuri koɗo hebliɗo ko. haadi noon fedde heblo sukaɓe Afrique wiya ko heblo ɗum waɗi noon ɓe mbi yo haɓe heblede guila e daani guila joni. ɗum woni noon ɓe pewji ndeɗo jonde eyyi ani guila joni. ko fodde sukaɓe jeeɗiɗo jeeno e ngel ɗon kawgel kono ko joyo ardiɓe ɓe tan dañi jeenari tawa naɓi jeenari gadandi ndi ko biyeteɗo Oumar Ousmane Sow. Alhassane Kane ko kanko woni 5e gagnant kanko woni alfaiz alhamis. Cheikh Tidiane Ba kanko woni 4e gagnant woni alfaiz arrabi. Ahmadou Ba ko kanko woni 3e gagnant alfaiz athalis. Segou Gueye ko kanko woni 2e gagnant woni alfaiz athani. Oumar Ousmane Sow ko kanko woni alfaizul awwal 1er gagnant ko kanko gagni enveloppe mo 100 000 francs. Ceerno Habous Diallo tengtini weltare mum e golle ɗe e wiide makko koɓe panno e ñalawma o foof dañama kono omo wasi yonde yimɓeɓe tinnoto e ɗabbude gande kono kadi jangga mecce ɗe saabu ko ɗum nawrata en yeeso. tinnoɗen meccal wona sera gandal wona sera tinnoɗen no feewi. kala neɗɗo so wasi ɗeɗo yarani yeeso yaari ko caggal. saɗa yiɗi yaaru yeeso tan janggu sa jangi kadi jangde nde ya taw kadi no ɓurno goɗɗum adda yantina e jangde he ko ɗum ñaaguiɗen ɓe yo goto e mabɓe fof yo tinno darono leydi ndi darono gueɗe aduna fof. golle ɗe fof mbaɗi ko e tawtorede sous préfet mo arrondissement mo Beele koro jangde arab e nder falde Bakel kam e imameɓe Kidira e sernaɓe mum kala. fedde heblo sukaɓe Afrique noon ina anniyi e kala hitande wattude ko wayni saabu fayida mawɗo feeñi e golle ñalawma o. fayida mawɗo feeñi e golle ñalawma o ha hande en ceertani e fedde heblo sukaɓe Afrique. fedde heblo sukaɓe Afrique ne tawe leyɗele 4 woni Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie e ɗeɗo hen leyɗele kala ndendi tambi fedde heblo sukaɓe Afrique ɗiɗon cuuɗi gondi e mahede toon to Kidira. ma en ketto hen wonande ceerno Habous Diallo taw koye cimtola Amadou Djiby Bari. fedde heblo sukaɓe Afrique HSA ummi koye ɓoggi karalle kese ɗe nde sosa ko hitande ujunnaje 215. fedde nde ina e leyɗele 4 ɗen goni Sénégal, Mali, Mauritanie e Gambie. ñibirde fedde nde koto Kidira falde Bakel e nder leydi Sénégal. ko nden fedde nde ummani maade galle to Kidira ɗo tawa koko faati e jangde kam e hebloji e gueɗe goɗɗe mbaɗete hen. somi e galle he ko kala suuji ɗi en bisitiɗi. somi e galle he ko to watte formation informatique en e gueɗe goɗɗe. caggal ɗum so Allah newni caali mawki waɗe ko wayno menuisier en ɗum hay reɓe en gueɗe hen fof tawde hen formation ko yidde tan sukaɓe yo kebto dilli kala ko jangguɗa qur'ana gaynuɗa taw ene jogui to nangguɗa taw subaka fof so jinnaɗo ma yalti an jalta son tawtodiri kikiɗi taw goto fof ene jogui meccal mum wonko hoccene hoore muɗum. heblo ngo fuɗɗi tan ko guila e jangde he qur'ana français e ɗemɗe pularne hen kadi no wiya tan neɗɗo fof janggu ɗemgal on saaha ɗemɗe jangge hen ko ɗum woni ko fedde nde annuyi ɗum ɗo. gila golle ɗe puɗɗi ha to jareten ɗo ngaalu mbaɗangu hen ngu foof ko yimɓe fedde nde jeeyi ɗum ko ɗum waɗi aɓe gueero laamu ngu nde addata ballal mum e golle galle o saabu golle ɗe puɗɗama kono ko heewi ne heddi te ɗum ɗo ko e miijoji mabɓe jeeya. guila min puɗɗi fedde nde ko ngaalu fedde nde tan woni ɗo e min hay ballal gotal natani ɗo taw so wona Allah e nelaɗo mum ñande diidete nde mairie ɗum woni ɓeɗo goni mairie naɓe gaddi Simon yanti hen
kono caggal ɗum ko cotisation fedde nde gila wonɓe e leyɗele ɗe nayyi heɓle sukaɓe Afrique mbiyatmi tuggude président de la république fedde heɓle sukaɓe Afrique ene wayno miijo joguingo hande kamɓe ko ɗum ɓe jogui ko ɗum woni himme mabɓe sukaɓe yo jaltu keɓe mecce sukaɓe yo janggu kala mon e ɗanno hayso ɓamani meccale leydi mum saɗa yaltada yaha leydi wondi tawra wonde gandal maɗa ɗum noon hande ɗum woni nde haare nde président haɓete e muɗum ɗum woni yaadiɓe makko ko ɗum kaɓete hande yo ɗum heeɓe e leydi he ɗum noon galle o neni e yimɓe ndendini ha yettima ɗo ñagoto ko laamu ngu watta hen haqqille laamu ngu kadi ko kañumen dokkini puisque laamu hoore mum ene waɗi kayitol wonde galle o waɗama reconnaître has esa noon yidde mum ko soɓe jofni golle o galle mo jaajendi mum tolni e feccere hectare ko wadde hono makko e leyɗele nayyi ɗe kala beela leydi hen kala ene yiito hoore mum e nder fedde nde beele leydi kala ene yiito hoore mum e nder fedde nde jarama Amadou Djiby Ba sen giwi toon to Kidira paɗen ko toon to Madina Gounass wonande dakamo Madina Gounass arti e wonande mairie tambiɓe ɗum caggal nde ɓe jilli toon e golle mantininde laamu ngu fuɗɗi wadde toon to dakamo Madina Gounass Amadou Sambalo e ñalawma gadano Daka mo Madina Gounass gonɗen ha joni golle ɗe ene jokki gila to dewe Allah ha kadi e garane yimɓeɓe e nder Daka o Alaji Seydou Ba maire commune mo Madina Gounass ene arta yoga e gueɗe e nder Daka o programme o kono wowno waɗire ni tan kono hikka noon laamu ngu darima tigui par ce que en jiiɗo ko ganduɗa kewani yiiɗi ken meeɗa yiide ko wiyete cadre de vie so tawi ari écovigile ɓe gaari ɓe nenannoɓe tan kono en gandaɗo ɓe on jii ICG o waɗi ɗo débloqué addi ɗi camion ngaji addi foof te ɓe gowno ko ɓe gaara so tawi ɓattima tan après ɓe jaaha ɓe jootta ko ɗo ngoɗo lawol ɓe gaddi matériel ko wiyete matériel lourd ɓe gaddi matériel léger ɓe gonde ɓe kadi so dakaji ha kadi gasi ɓe jooɗoɗo ɓe ɓittugoɗo kadi ha laaɓa ɓe kota banggue ndiyam kala ko wiyete pompe gonɗuɗi kadi fof ɗi pewita courant o jiidane ɓeyde so Daka yawti kadi en dañi réseau augmentation réseau 20 kilomètres ko ɗon ƴeewa hankkadi hoto foti waɗede e wuuro ngo camion ngaji ko wiyete hydrocureur hankuji ɗi joni e ɗin lawol ɗi ɓe noddi kam nane eɓe tolni Tamba ɗon ɗi jettima camion ngaji autoji joɗiɗi toilette mobile ɗi joni ɗi jetti ɗin ɗon gaari bâche uji ɗi kadi wannoon Daka o kadi sifori ni ñalawma nagganoma tirtina huuɗo ko e carte aji ɗi waɗi caɗele taw en dañino autorisation mi windino ministére o mbe carte aji ummotoɗi Guinée Bissau ɗi anen ma waɗe négocié ko wiyete exonération pour mbasa yobde douane ko poɗɗe yobde ko ɓen laamu ngu ene ƴeftana en ɗum yoɓana en ɗum walla wonde wiyete exonération en mbindino lettre saaha ngoɓe kokkuno en on yawti nde on yawti noon hankkadi ko caɗele mawɗe fuɗɗuɓe nde Allah waɗi o dumna ɗum foof ɗum mbiɓe noon président tawde ko noon wiɓe ballu en e bâche uji ari ha heewi président dari may tigui par ce que o totti institution armée addi en bâche uji hanki tan en dañi ko wiyete 1000 métre carré de bâche bandiraɓe ene jokki argol ha joni e nder Daka o gam hawrude e moƴƴere Allah nde ko musidɗo moon Amadou Samblo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Amadou Sambalo to Madina Gounass ha toon to Daka eɗen mbiya tan ko duwa ko juula yo jomiraɗo jaabo sen gewi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie 330 e jeeɗiɗo neɗɗo woni ƴewndaɓe 990 ko test jawɗo 3jeeɗiɗo ko laboratoire ko wiyete PCR kam ɗon test ɓuuri lugguide no fewi tawane jogui oɗo hen ñaw ko 35 hanki 17 keeɓi cellal mumena Ami Jayde wi tan ɓe kolliti jonde waɗi hanki taw kande jonde ko fedde hesere tafande ngam darade haɓade kala kene wiye bonnugol jawdi kam e tettude taw gaɗa ko ngaluji gujjaɗi taw wujji ɗum ko ɓen gollatonoɓe e laamoji taw woni coordinateur ndeɗon fedde ko biyeteɗo Mouhamed Lamina Vadela ko on ardi nden fedde hanki ɓe jooɗi ko to palais de Congrès mo Nouakchott nden jonde noon ɓe garti e yaññade oɗo saaha yiddeɓe ko temedere e dow temedere nde cuuɗi ñawoje
ɗi leydi Mauritanie kala gondata e mabɓe ndaro ngam wallidde e mabɓe ɗoftidde e mabɓe beele haɓe mbawa haɓade kala ko ene wiye bonnugol jawdi e nder leydi Mauritanie. To Mauritanie keddoren ha joni ma en kaale ko fate banggue génie militaire ɓenne kadi keeɓi marché ji ɗiɗi baɗɗi fayida no fewi tugganma tan guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ha yettiɗo hen taw ko génie militaire eɗen gandi ko kañumen tambi yogay kaɓirɗe taw ganduɗa ko gollorde ɓe ceerani hebde kala saaha marché ji mawɗi no fewi taw kadi ngaluji mawɗi goni hen ɓe keeɓi marché ji ɗiɗi taw iwi koye jagorɗo kalfinaɗo ndiyam kene fota wonde sappo piccal 1.5 million taw koye koppereje dollar ɗum nen ko wallidde wuuro Nouadhibou ha wawa dañde ndiyam ganduɗon ɗam ɗo hen ndiyam kaɗɗam nde wahlete ha wonte ndiyam jaratoɗam taw ko ɓenno jama e goddola ko nonne kadi e wadde mbalkaji mawɗi taw ko moftiɗi diƴƴe laaɓɗe jarateɗe toon to ɓogge Sahara Média ɓe kolliti wonande laamu leydi Mauritanie ɓe cakti kayitol mabɓe hanki ɓe kolliti yontere yawtunde ɗiɗo taw ko wonnoɓe e nguli mawki no fewi nder leydi Mauritanie mbasi pittali mumen caggal nde procureur mo Nouakchott tintina ne wondi kadi e waali mo Nouakchott ene wondi e police kam e sapeur pompier kala nde ɓe ngari caggal nde ɓalli mabɓe mbaɗa losko no fewi tawa jeeyi sababu jaltugol aduna ɓen ɗiɗo koko fati e banggue ɗomka wona aɓe mbara wona ɓe posna ko ɗomka ɗum noon ɓe mbasiyima kala mo ene yaaha yoga e nokkuji yo yoɓo ndiyam timmuɗam no fewi to ene kadi rento woɗɗoyde won goɗɗugol caggal teskede nguleyki ene heewi o saaha mo gonɗena joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kaale lekkalam ɓe kolliti awoɓe awomen hanki taw gaɗa ko ɓen wonɓe toon to kaggulaɗe mo jagu ɓenne kadi oɗo saaha gullitima caɗele mumen ko guykaji mawɗine tampiniɓe e kala saaha so tawi kay laaɗe mabɓe ene kaykino seeɗa e kala saaha soɓe ngari ɓe tawata ko motoraji mabɓe gujjama woni henni ko laaɗe ɗe e koye mumen gujjete kono ɗo saaha mo gonen ɓe erima laamu ngu nde uddita hen hello losko yañgo no fewi beele kadi waɗoɓe ngal ɗon baɗal mbawa fawede junggo caggal laana e kame moteur kala wona hunde wemde no fewi ten ko hunde serde tigui kono kadi ɓe cakinaki caggal nde ɓe kolli hen mette mabɓe mawɗe no fewi laaɗe mabɓe e motoraji mabɓe kewɗi noon gujja ko jamma alhamisa ene jofi aljuma film Mauritanie oɗo saaha yeɓama e nder leydi Mauritanie toon to galle lamorgo to e tawtorede joom suudu horejo leydi Mauritanie kame yogay jagorɗe ha tente jagorɗo kalfinaɗo pinal kame ñeñal mo leydi Mauritanie ne tawtorede e yoga e halifaɓe taw ko tambiɓe ko fate banggue film uji jeeɓaɗo toon to Mauritanie taw ganduɗa ko film Mauritanie bannoɗo tour de monde semgi wi to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali INTM ko catal syndicat ji tambiɓe ko fate banggue gurdam ɓen gollotoɓe nder leydi Mali ɗum noon ko caggal nde ɓe kollinno gollotoɓe leydi ndi kala taw gollontoɓe laamu ngu gona yimɓe hormaɓe rokkaɓe fodde mumen tinaɓe taw ganduɗa ko warñede mumen e kala saaha ene ɓirtira ɗumen sembeji mumen kono ala kala ko keɓata haydara koɓe golli kala ko woɓɓe tan nawata ha laaɓa ɗum jeeyi sababu ɓe kofi juuɗe mabɓe yontere yewtunde wulino jaw ɗum noon ko caggal nde économique woni faggudu leydi ndi yatiri caggal kono kadi ɓe kollitino so tawi laamu ngu artani e sifande toɓɓe ɗe ɓe nandirno koɓe jokkoɓe jeeyi sababu nogas e nayyi hande kadi maɓe jokku ha nogas e jeetati so wona tan ko wayno bankaji kame hôpital uji ma gollo service ko wiyete minimum hakkudejo ha moni kala tan wawa tinde hoore mum seeɗa ko wona ɗum ko kala ko heddi ko kala koko darti ha laaɓa ha tenti noon ko wiyete ya garamo hinde transport to leydi Mali keddoɗen ha joni galle lamorgo to Kuluba ne sabbi ha hande nde ɓatake yaltinte wiye jagorɗe toɗɗama kono noon ken wona balɗe sappo hande haydara taw ala ko gasi ko wona ɗum ko mouvement moɓodiral joyi juin taw ganduɗa ko RFP ɓe kolliti maɓe moɓodir ñande nayyi lewru faandu ngam mawninde moɓodiral mabɓe ngal ɓe mbanno haɓe diddi oɗo hen biyeteɗo Ibrahima Boubacara Keita e gardido laamu leydi Mali kono kadi maɓe moɓodir toon to boulevard mo Bamako ɗo ɓe kewno hawride e kala saaha ngam oɗo saaha salade kono kadi ɓe jatiri caggal no fewi ngam salade ɓe jeyede e oɗo hen gouvernement
gonɗo e miijanede no tafirte caggal nde ɓe kolliti so tawi tan woni oɗo saaha mo gonen CNT woni tan le conseil woni tan conseil national woni conseil national de transition so tawi tan nguɗon laamu derguitaka ha laaɓi oɗo saaha mo gonen ɓe gona tawtorteɓe oɗo henna gouvernement keso ɗaminaɗo ma feeñ e nder leydi Mali kono ɗum koɓe kolliti wonande ngal ɗo hen cetal mintareɓe biyetengal conseil de la transition ɓe kolliti de transition ɓe kolliti wonande ngal ɗo hen cetal hewɓe toɗɗama e poste uji guila e poste uji ñawoji hay poste uji goɗɗi kala tene kadi wona joƴƴinde dossier ji men ha ƴeewe eɓe jogui pinal e humpito e gandal ngam ɗowde ɗin poste uji walla ala ko yiɗanede tan waɗiɓe ɗon ɗum noon kamɓe ngal ɗo hen cetal darinoɓe haɓe ji caɗele gonnoɗe e leydi ndi haɓe ceppi wonande Ibrahima Boubacar Keita yo iwe lefol laamu ɗum ne kadi ɓe mbawa tan jabde gouvernement keso toɗɗe caggal wonno e laamu Ibrahima Boubacar Keita ha hande nguɗo laamu arngu ene waɗi ko ɓuri ɗum bonde ɗum noon ɓe mbawata jabde ɗen gueɗe to Burema rewɓe taweteɓe toon kolliti so tawi worɓe daraki ɓe daro so tawi laamu daraki ɓe daro rewɓe wuuro ngo kala kocci pikkuji e peeluji e ratoji e beñuwaruji kame gaŋuji kala e pittirɗi kala gam jippade kanivoji taweteɗi wuuro ngo gam ittude mbusuji kame kurjuraji kala beddaɗi ɗin kanivoji gam hollirde so tawi ndungu ngu baadi mum jippima worɓe ɓe tinata ko kamɓe tinata caɗele sabu so tawi cuuɗi mabɓe nanni ndiyama leece ɗe wolisaji ɗi matelaji ɗi ko fate banggue gueɗe ɗe kala ko kamɓe jeeyi nde ko kamɓe kadi tinata caɗele ɗum saabi noon oɗo saaha koɓe dariɓe sévare ko seppoji gulɗi jaw mbanno toon ñande aljuma nde ha élevaɓe hewɓe janggoɓe lycée Hamadou Diko kala ne tawe toon to hôpital mo sévare jeyno sababu ngoɗon seppo noon ko wonande jagorɗo kalfinaɗo ñawoje mo leydi Mali hollinnoma wat cellule woni cellule antiterrorisme ngam mahde toon galle kaptorɗo wonande pelle jihadi yankoɓe taweteɓe diwano ɓe kolliti ngam hormade nden kay kisal oɗon école ɓe jiiɗa wonande on galle mahe ɗon ɗum addi ngal pelɓodirala sen giwi toon to leydi Gambie toon giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie kodnene Abouba e ñalawma gadano Daka mo Madina Gounass jafoɗona toon to leydi Gambie paɗen kodnene Abouba eyyi ko noon tigui fodde yimɓe sappo taw ko jibinande leydi Sénégal naaɓe gaccitama taw ko sokonoɓe ɗo e cuuɗi dumbirɗi gonɗi ɗo e leydi meɗenete Gambie accitiɓe noon ko laamu leydi Gambie caggal nde accitiɓe noon fawtiɓe e junggo ambassadeur mo leydi Sénégal gonɗo ɗo e Banjul biteɗo Bassirou Sène caggal nde on yogniɓe yoga e konguɗe kadi woni kuule Gambie kala koɗo gaccitaɗo ɗo wawa yaltude leydi ndi caggal nde ɓe nawa ha to Karang woni frontiére hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie de ene wayno kadi ambassadeur o accani ɓe juuɗe ɓole hokkiɓe mo kala kene tolno e $1000 woni $1000 ɗum saɗa qimo e koppereji men CFA ujunnaje 2,5 CFA wonani noon belamma mawɗo men Sénégal naaɓe accitaɓe kono kadi wonani belamma mawɗo Sénégal naaɓe finoɓe ɗo e Banjul e ko taari ɗum ɓe kolliri tan kala Sénégal naajo to wawi wonde yo tottir fulla e fayide kala to wawi wonde wawa andirede ɗum ɓuuri hono ndaninete kono kam ɓe beltinima laamu leydi Gambie kala to belamma fotata yettade ɗum noon ɓen Sénégal naaɓe mbawi hodde e ɓesguji muɗumen ete toon to leydi meɗen ete Sénégal kodden Abouba gam weltare TV ɗo e Serekunda kodnene Abouba sen giwi toon to Serekunda mo leydi Gambie kabruji men dottaɗi to Guinée Bissau toon to Guinée Bissau accident musto waɗi kikiɗe hanki o e nder leydi ndi taw ko dognanoɗo camion goto rati virage mum naate wuuro woto taw kadi ganduɗa won yeyannoɓe ɗon nuwa kaju ɗon ɓe jeeyanno nde o naate gon wuuro noon o yoɓima kene wona pittali 13 nayaɓo o noon ko kanko dognannoɗo oto wasi fittanu mum caggal dumuna seeɗa nde ɓen gañiɓe nawete toon to Bissau nden wasi fittanu mabɓe nden wasi fittanu makko firti ko 14 neɗɗo mbasi hen pittali mumen to Guinée Conakry Alpha Condé toɗɗima biteɗo Fodé Bangoura
tan woni kolaɗo kuɓal ganduɗa ko fati e banggue ɗowowo kaldigal e nder leydi ndi kono noon ɓen tambiɓe landaji lundo kala mbi habbayi ngala hen ha tente selludelen diallo gardiɗo landa IFDG holliti ɗum wattake hande waɗetake janggo to laaɓe gouverneur mo laaɓe yillo yima hedde kerol hakkude Guinée kam e Sénégal jaydel kewɗe leydi Guinée kolliti ya taw nawanimo toon ngam kaldigal beele ngol kerol uddagol kene fota wonde joni lebbi jeeɗiɗi beele wawa udditede kono o holliti wona ɗum nawimo toon ko gouverneur mo foti yillade e nder nokku o kala o anda nden ka e kisala diwan o kala to Côte d'Ivoire police haɓade microbe woni sukaɓe tan ɓe ngala jinnaɓe yahoɓe ne mbaala jindeji e nokkuji kala ɓe jeehi toon to liɗɗi mbasete to liɗɗi mbasete ɗe jeeye to abobo ɓe nangi kene fotta wonde 200 suka ɓe sukaɓe noon tawa mabɓe kene fota wonde capanɗe tati taw ko lahasel ko fate banggue cocaïne huuɗo bonko ko tawa e mabɓe sisoje ɗiɗi koɓe cisirta posuji yimɓe soɓe gujja halis tawa e mabɓe laaɓeje kame jaseje ene wondi e mbokkaji so tawi woni ɓe jiiɗi folde neɗɗo tan ɓe tiran mbokko tan ɓe piinuma hayre ene wawi yana ɓe mbaɗa koɓe jiiɗi wadde ko toon to Burkina Faso wuro wiyetengo Pela ene tawe nder Kudugu yimɓe jeeɗiɗo mbasi toon pittali mumen joyo nawama toon to Wagadugu hôpitaluji ne tawe toon jeeyi sababu ko caggal gawri wonnodi e fawru tuma kayde gawri ndi una watta condi waɗa lacciri nde ɓe ñaami ndin lacciri wontaniɓe ko bone dedine doga ɓe ne tuuta jeeɗiɗo hen mbasi pittali men joyo oɗo saaha ene tawe to cuuɗi safara tawite toon to Wagadugu wona ngol tan ɗum meeɗi wadde siftino lewru mars maydu ndu kene fotta wonde yimɓe jeetato mbasino pittali men caggal nde ɓe ñaami toon lacciri e wuuro witengo wuuro witengo Dahla joni sen wi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to Lomé Togo ene jaɓɓo jonde CEDEAO ko yurnitade beele ekoni ya ñalawma hankadini ñamoɓe franc CFA tampi a rendinan halis ha tampa wonata haydara eko noon ne wawi wada ko woni nden jonde noon waɗata ko nogas e jeegom nduɗo hen lewru ha nogas e jeetati toon to Togo kene fotta wonde 200 neɗɗo ma tawtore toggana kuppiraji kurani jokki ɗum noon fuɗɗoto kadi ko balɗe 16 caggal koɓe dottuno toon to Accra gasi kono kadi ha hande ala taw ko gasi ɗin kuppiraji noon ɓe ma keɓ ñalawma ɓe keɓa jamma heɓoɓe jamma ɓe keɓata ñalawma heɓoɓe ñalawma ɓe keɓata jamma taw koye wuuro lamorgo ngo ha timma balɗe 16 filtiran ko nogas jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ha fenma 12 lewru juin fandu so jomiraɗo hodiri to Niger ñame wonande jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele mo leydi Niger yaltini ɓatake holliti 39 neɗɗo woni gañaɓe taw ko jeeyaɓe toon to Niger wurɓe toon to Côte d'Ivoire e pelɓodiral bannogal toon caggal nde suka debbo goto yaltini vidéo ɓoyɗo no fewi baɗano to Nigéria wi ko oɗo hen film ko Niger waɗa tene kadi Niger naɓe nana mbara sukaɓe jeeyaɓe to Côte d'Ivoire wurɓe toon to Niger taw ɗum wodani ɗum ko vidéo gonnoɗo guila tan hitande ujunaji ɗiɗi e 19 ɗum tagui neɗɗo ɗum foti rentade artirde vidéo ngaji ɓoyɗi e kala sa woto hestirde e guisa yimɓe sikke ko joni waɗe adde violence uji goɗɗi o holliti 39 gañima hen taw ko jeeyaɓe to Niger wurɓe toon to Côte d'Ivoire o holliti bitikaji kewɗi bonnama hen ko wona ɗum ko 190 ɓiɗɗo jeeyaɗo to Niger dogui moltoyade yoga e nokkuji ceertuɗi hen 150 molti koto ambassadeur mum hen 39 koto brigade police mo Abobo hen 300 molti koto police e nder leydi ndi ha tenti to Abidjan Cameroun jagorɗo kalfinaɗo golle oɗo samu goɗen itti kene wona 193 gollotoɓe caggal nde teska aɓe ngakka e golle mabɓe eɗen gandi yimɓe ne mbiyen jiiɗi gollade kono kadi so toɗɗama kewani ɗoftade heure gargol golle mabɓe won hen kadi ne keeɓa jebdi taw garata hay e golle mumen to Douala ha hande Cameroun cum musto waɗi toon hanki ha ganda sukaɓe 4 jiiduɓe yumma e baba jeeyaɓe galle goto kamɓe kala ɓe mbasi pittali mabɓe e nguɗona cum jaro duuɓi 17 jeetati e duuɓi 5 musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena